Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide mon subaka kala e wiide on tan bisimilla mon e oɗo subaka alarba hande yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha oɗo mboro saw holluden caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal oɗo rafi corona wawa holluden caggal 4e vague yo Allah dandu en hen ɗum ɗon noon ndiyam jeb tellotoɗam ɗam wona ndiyam jaam ndema ka wona ndema dañka gartam ɗum noon banimon debba Aissata Ñande wonne bamum Moussa Niang bisimilla ma mbani mba ɓinguelam kono hande waɗi balɗe nayyi ndiyam tellani hande waɗi balɗe nayyi joni tello solle jeeɓi so tawi tan ɓinguelam weltani parce que aɗa mbi luus jibinte o caggal bamum hanki janjoli ko tawimi hay nder terrain fiyam concert ka tawaɗo piyeɗa kadi mi tawaɗo à domicile maɗa ala supporter uji mbaɗi supporter uji kono mi woni mo ala toon aɗani bamma so wonin toon on saaha haɓe gandi kawuji no mbayata wadde ma kawuji ɓooye wulnede mi hanki jammo fof mi ɗanaki acca bisimilla ay hande a yejjiti hay salminde wallahi ɓandu ma wuli ɓandu ma wuli janjoli fiide ko caggalam haɗum jiguen ganduɗa Assane jiguen janjoli wawma caggalam wonata ko lisidma Aissata ko noon tigui en calmini yimɓe koɓe ayo yewteɓe nder e bol leydi kala ɓen ɓe ganduɗa ko hubtitinɓe oɗon aadi bilade salade ɓe firtude aadi ɓe meeɗa yettude caggal e oɗon aadi mum gonda Piindi TV aadini ɗum rendo fulɓe kono rendo fulɓe kadi ganduɗa ko yettere caggal e oɗon aadi nde wonno kala e subaka haaɓe keeɓa roɓɓinde jayɗi no hannirta ni e ballal Allah e nulal mum e ballal ma an Aissata Ndiaye ka debbo poɗɗo sinkede ka debbo poɗɗo manede ka debbo kadi ganduɗa ko poɗɗo teddinede saabu min mboɗo andi caɗele ganduɗa ko gonɗe hen de mboɗo andi kadi ganduɗa ko difficulté jiiteɗi en ɗi état mère de famille e gueɗe mbaɗe noon kono qui n'a jamais reculé ganduɗa pour informer toute cette communauté waɗe ko adi rende fulɓe gon mantuma ko min mantanma en calminiɓe en juuriɓe ɓen ñaagui mabɓe duwaw ko ɗoɓma wonde mbawi Moussa Niang liggey yo namni ɗum aɗa andi liggey journaliste muni liggey mo ganduɗa kañum liggey soldat foti saabu nde mbiyeɗa ummo foof a ummoto kala nde liggey ma ummima a ummima a woni terrain a fayi hen kono noon tan ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui alhaali kilifa mo yanamata wondude ganduɗa ko Simon Kouka e Thier woni Ceerno Amadou Diallo alhaali mabɓe ne ɓuuri jojjude nder jayde leydi Sénégal noon tigui jaydele so lay uddisidama natal Oumar Gueye ganduɗa ko on jagorɗo ene way noon o arti alhaali inondation e alhaali plan ORSEC wonde on auditeur plan décennal ɗeɗon copareji fof arti hen kanko Oumar Gueye ɓe mbi ko à fort ouvert o yañi ɓerde nde o yaltini tigui holko woni toon kono kay holtoɓe jarata e golle Aissata Ndiaye ɓe mbi ko le projet 2 ko ganduɗa kay ko ƴimama e koppareji temedere capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi milliards koppareji men CFA kono ɗum ko kay wonde phase d' urgence ko ganduɗa ko gueɗe jawnorade ɗum ko 15 millions koppareji men CFA kono plan d' investissement o plan d' assainissement o gam kay wollude wona gueɗe kono kay yiya senede de ɓe kolli ɗum ganduɗa ko yara koye million ngaji e nogas koppareji men CFA ɗum fof fof gamma Touba ɗum ne tawi nder hele jeegom o jeeɗi nder jande caggal kan ɓe garti ala haali ganduɗa kay ko taux de pauvreté ɗo e nder Sénégal laamu ngu arti oɗon taux de pauvreté ƴimaɗo jalawantoɗi jeyde l'observateur e ɗo subaka ari koye ganduɗa ko el haali on réquisitoire ganduɗa koy ko holko réquisitoire procureur mo waɗi faade ganduɗa ko kilifa Simon wonde Thier e goɗɗo biyeteɗo X holko firti X on taw mo andaka taw walla mbiyatmo fawa jungo ɓe mbi ko les articles visés et les peines allant jusqu'en 10 ans de prison Aissata Ndiaye kilifa en so nendake ma gon duuɓi sappo e nder dumbirɗo ɗum no tawi nder jande leydi Sénégal kono kay ɓe garti ganduɗa ko ala haali pauvreté woni basal ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko les coûts durs donc faux départ économique ko ala haali faggudu leydi Sénégal woni ndu ƴellinayi woni sababu ha jonde basal ngal ine duumi e jalantede ganduɗa tawi jiitaɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko caɗele mawɗe tawte nder leydi jayde vox populi ati koye alhaali maggal mo Touba ɓe mbi ko ujunnaje 5 e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati personnel de santé woni mo ganduɗa ko safroɓe mbaɗa déployé gam kay alhaali on événement mawɗo to ganduɗa kay ko Touba ɓe mbi ko les détails des moyens colossaux mobilisés ene wayno ko temedere ɗiɗo spécialiste taw kay ko haralleɓe tigui e ganduɗa ko fannu cellal kono kay temedde jeegom e capanɗe joyi taw kay ko haralleɓe e banggue cellal kadi antenne de régulation médicale wondude unité aérienne d'évacuation foof de rendinama gam kay tekkinde nden ka ganduɗa kay ko cellal to
Touba e oɗon maggal tijjade no wayno noon wondude natal on ganduɗa ko halif général des mourides wondude on jagorɗo ganduɗa tigi ko santé leydi Sénégal wiite ko Abdoulaye Diouf Sarr ha joni ɓe garti e natal on mo ganduɗa ko ministre de l'économie s'agrippe autour de pauvreté ene wayno arti hen hano hannit ni e taux de enquête walla men losko ANSD ene wayno on jagorɗo arti hen e suude hen gondi jeyde quotidien ko addi ɓe garti ha joni ko hen haali pauvreté ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko la haute lecture du ministre ha joni noon ministre o ganduɗa kay suuti kongi ɓe mbi ko ƴellitgol oɗon pauvreté est moins important que celle de la population qui a été de 3 205 415 habitants ha joni nde ganduɗa ko yiya alhaali ɓesgu Sénégal wurngo e kaya mbeya walla mbiyana wurngo ganduɗa tigi e caɗele ganduɗa ko ngakkere e guura ɗum ne tawi nder helle jeeɗi nden jeyde le quotidien so jeeya caggal kanen tawi hen alhaali e benno boko yakar ɓe mbi ko BBA se déchire à la Médina ko hakkude ganduɗa tigi ɗen terɗe ɗe ganduɗa ko yiya Seydou Gueye e Cheikh Ba ɓe ganduɗa tigi investissement mumen fade to Médina koto kayya ha joni ganduɗa ko ala ko joggi hen caggal kana ɓe mbi ko duuɓi ñagase nayyi hanki wonno ko ganduɗa tigi ñalawma tawti bannum 14 septembre 97 14 septembre 2021 ko alaji Abdou waynonoɓe ɓe ko Daba ombre toujours titulaire ndeysan li quotidien e natal pardi sopia woni maître Abdoulaye Wade ɓe mbi ko l'impossible entente ha jonde Abdoulaye Wade rokki nandirde wone yimɓe ko wayno ganduɗa ko Ceerno Alassane Sall en e wone yimɓe alliance oɗon mo darni ene wonde hon heddiɓe en kono hon ɓe ganduɗa jaɓani tigui rewde makko kanko le pardi sopi Bamou Karim Wade o joni kanko de ganduɗa omo heɓini ɗiɗon sumgoji nokkuji no hannit ni caggal kan ɓe mbi ko Sénégal un pays de pauvres le ministère de l'économie dément et avance de chiffres ne wayno on jagoro ganduɗa tigui ko économie leydi Sénégal salima ɗi kongi yeddi kana haala wi ko basal woɗani ɗo e Sénégal hayso tawi no woodi wona no wiɗa ni ko kongi makko tawete e nder hello jooɓo nde ɗo jeyde ɗi quotidien caggal kan ɓe mbi ko pagaille au sein des mouvements présidentiels to Kébémer ene wayno hakkude Sirène Mboussoɓe Bousso Akisa Diagne Fada woni ko kongi ɗi suuti fade Diagne Fada ɓe ɓe ganduɗa hay so jeeyi ko wondirɓe landa wota kono kay nokki famodiri kam fof koye affaire ɓe tawa caggal li quotidien jayde enquête koloski jayde enquête ɓe mbi ko caggal no filmiri kilifa e nder oto omo hokka ɗum koppereje ko noon de ganduɗa ko ceer filmiri Simon ene hokka ɗum koppereje holo oɗon ceerno Amadou Diallo holko saabi mo waɗa ɗeno golle sawditi nde ɗo jayde enquête hello tataɓo mataw ɗon ten ɓe mbi ko comme pour kilifa ceer a réussi à filmer une transaction avec Simon ene wayno oɗon monum ceerno walla mbiyanna oɗon mo ganduɗa ko jiɗɗo e ceerno le rapport et le deal avec 3 500 000 francs CFA ene wayno ko alhaali ɗiɗon kongi ɗo suuduno tigui e Simon ɗin kongi woni ɗi suute yesso procureur ɗum ne tawi nder ndeɗo jeyde ha joni de sen jeeyi ministre mani ene jokki yeddude ganduɗa ɗum ko wiite pauvreté Sénégal ministre ma wi pauvreté ala e Sénégal ministre ganduɗa ko de l'économie ko pauvreté so tawi no woɗɗo kanko yani ene wayno alhaali ganduɗa ko président mo CAF ouvert aux discussions ɓe mbi ko mondial toutes les 2 ans coupe du monde watta waɗede kala duuɓi ɗiɗi natta duuɓi nayyi on Patrice Motsepe président CAF suuti hen ko guino haalde jeyde les échos ɓe mbi ko investiture de Benno au territorial ene wayno socialiste en ɓe Dakar ɓen mbaɗi fixé règle aji mumen ɓen mbaɗi exigé ganduɗa ko tentini ɓe mbi ko conversation dans toutes les mairies qu'il avait gagné e hitande 2014 ɗiɓe gagnino ene wadude natal Aminata Mbengue Ndiaye ɓe mbi ko les deux défis majeurs des PS parti socialiste holko foti ittude holko foti waylude kono kay holko woni saabi jahangal mum ɗiɗon sumgoji ɗum ne tawi nder ganduɗa koye hello jooɓo nde ɗon jeyde les échos caggal kanna natal kilifa mo yana mara wondude oɗon wiyete ko semaine coupa ɓe mbi ko trafic présumé de passeport diplomatique le procureur corse le dossier et exige la prison pour tous ene wayno ganduɗa ko o joni oɗon dossier o muuli ɗum o gayni ɗum haalaɓe woy ko ɓeɗon fala budde il faut naate nder ɗumbirdu woni kilifa e ganduɗa ko oɗon Simon Kouka les charges graves retenues contre kilifa e Simon ɗum woni ko tawete nder ndeɗo jayde libération elle ko gon felo yebɓe ko goɗon felo yebɓe ɓe ɓeydi ko yañade hen ko enquête lorsque yañi ɓe mbaɗi hen ɓe mbi que le parquet dresse un réquisitoire de faux contre kilifa Simon Thier et X hol oɗon X a sen hol koto wonde on on X kam ne yaaji X kam ne yaaji en ganda kono kamɓe ɓe gandi ha joni noon ɓe mbi ko les 10 infractions visées association de malfaiteurs corruption woni mbuñaji tentative de un document administratif ha joni de ɗum woni ko heddi hen ganduɗa tigui kilifa e Simon ine niɓere oɗo saaha sen jeeya caggal kan ɓe mbi ko ngadi koye dossier goɗɗo sen jeeyi ɓe mbi ko il viole plusieurs reprises une fille de 15 ans a heeɗi mo il l'engrosse la filme avant un chantage pour coucher encore avec elle subhanallah
firama dum hawni mo musanya ko fira ko cuulel nganda ko ngel duubi sappo e joyi o sakkimo ɗum o waɗi ɗum gueɗe kantoure caggal ɗum o sowi ɗum caggal ɗum o filmi ɗum caggal ɗum o wi o addu koppereje manam ɗiɗo vidéo walla ɗum berlo e nder réseaux sociaux woni ɓotti karale kadi Madiki Diop la chute d'un prédateur à Guinaoulaye Diop ɓe kadi Samba Diop aɓen ɗon tan onon tan Diende Stade udditamal ɓe garti koye oɗon premiére journée Ligue des champions UEFA Champions ene wayno noon ɓe garti ha joni e ɗeɗon pottite juɓɓinade tigui e kikkinande o kono kay kikkidanki o ene wayno ɓe garti ha joni juɓɓuɗi programme e kikkidande o tigui yadude natal on lampulgal Léo Messi kono kay e wiide mabɓe Cristiano Ronaldo yani e kikkidanki o saga tigui ngal ɗon pottal mabɓe ngal ganduɗa ɓe keɓani fartangue lappude ɓe mbaɗama mone e sen jay bituji ɗiɗi e gotel ha joni ɓe gati e natal on mo ganduɗa ko ɓiɗɗo mo Bambali jogoro tigui heɓanade pottal mum e kiikidande o lotaro wondude Karim Benzema inde ndeɗo so haalama ganduɗa Samba Diop ne welto par ce que ko merengue à 500%. kanko de ko merengue fiya équipe makko fiya walla équipe makko fi équipe makko fi ɗum weɓani par ce que équipe makko fi e kewani compétition Real Madrid caggal kana sen jay ɓe mbi ko fin de carrière à 36 ans Demba Ba DOZD Ba Demba Ba ganduɗa ko ɓurti yoron goɗa so jaltiɗi kinire walla ben stade uji oyo hanni ɗo football kam koko waɗi tan ɗo haɗata e duuɓi alandi so weeli ma gas metti ma gas bawnoɗo ma nattu wawde bawonnode natta wawde kala bawnoɗo ma waw bawnoɗo kala nattuɗo wawde ko bawnoɗo wallay ndeysan aduna nan ɗon Moussa Nia ko ɗum tan tiri aduna nan ɗon Moussa Nia udditen eɓɓore wonde woni banggue meɗen fait divers gaɗoreɗen tan haade en arde e pauvreté o ganduɗa ete woni basal gongal nder leydi ndi en garatani ko ganduɗa woni ko haala Simon e mo Yana Mar e omo ganduɗa woni kilifa ganduɗa ɗo joni aɓene dumbirɗu ɗum noon kanko procureur o wi tan miijo makko sinno ko saago makko ɓe leelo duuɓi sappo tawa oɓe coke ɗum noon ine faada hen juge o konnguɗi mum addata kono Moussa Nia duuɓi sappo mbeɗi sikki tan ɓurti e ko ganduɗa haalama e ngal ɗon banggal faade dow mabɓe hayso tawi ɓe mbaɗi ko ganduɗa fotani kono kadi ko fawa dow mabɓe ko Moussa Nia mataw tan ne hawni non Aïssa Ndiaye alandi kalko wawi fewede dow mabɓe ni yummini ni mais aussi nous sommes dans une société mo ganduɗa nul n'est parfait hay goto timmani c'est vrai so jomum yi tan ganduɗa kadi oto yimɓe jeeƴi alandi Aïssa Ndiaye min mboɗo huuli gueɗel gotel nder windande nde walla mboɗo wuuɗo gueɗel gotel nder rende men Aïssa Ndiaye ko gollornoɗo moƴi ko bannoɗo moƴi ko jokkannoɗo endam ko darantonoɗo gam foddeji woni yimɓe kilifen ala ɗo piya te fiɓe tan ko askanu Sénégal darade ngam yoltude foddeji hujjaji ganduɗa ko ɓiɓɓe Sénégal 2011 ala ganduɗa koɓe mbalani obélisque ala gueɗe no pira darade ɓulno mbiye il faut ganduɗa ko changement waɗe Sénégal il faut alternance waɗa ɓe piya hen ala ko mbaɗa hen ha Macky Sall ari kiuse mabɓe nder jamma ene yeehi deuxiéme tour min jiiɗi ko gornon kam jinmi ko gornon kam jinmi ko jaggonon kam ɓe kaali Macky Sall ɓe mi paama wona e ma min goni ko Sénégal min jiiɗi ko changement alandi joni fof min mbiya neɗɗo moƴo yejjitta hanki hande waɗi erreur c'est normal neɗɗo fof Aïssata Ndiaye waɗa erreur mais wona kala banɗo erreur waɗe banalisé yaltine société non tigi ko neɗɗo ni watta erreur Moussa Nia e ha joni mais jomum jiɗata jomum co ha abadan ko nawre hen alandi woro nawre hen politique quoi dawrugol woro waɗe hen Moussa Nia ni aɗa andi won gueɗe ɗe ganduɗa parfois ene famno saabu mbuñaari o saaha ƴettata ɗum koɓe ganduɗa yiyete dañal mumen yarani noon walla ko cohli ko mbawa dañde ɗum e ko liggoto ko e ko way noon kono Moussa Nia député ji ɗi kamɓe aɓe jooɓe jobdi ganduɗa ko jobdi timmude million ji ɓe jooɓete jiiɗani e ko ganduɗa ko kañum woni koɓe tottete carburant moɓe ga ɓe totte to ɗuma ha mataw so rendinama ma fay e million ji ɓen heɓoɓe ɗum ɗon lewru lime hen sarɗiyankoɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ina jeeya hen oɗo saaha ina wiye yo ɗum ɗo moɓe itte haɓe mbawa kamɓene yaade walla noddede lawol ɗum ɗon aɗande ine hawni koko mbiɗa ko tan erreur ala fo ɗo ummata ko ɗum ɗon yoɓe goppu hen haqqille Moussa Nia ɗon mi waɗanma ɗum parenthèse alandi ko addi ganduɗa ko député yoɓe million ngaji yoɓata courant yoɓata ndiyam yoɓata carburant yoɓata safare ɓiɓɓe mum yoɓata haydara
yobe de non kopre fu daña passeport diplomatique debbo mum daña passeport diplomatique alan ko addi de non cadele fu ko addi de non cadele fu ganda haajuni enen wada njuuti njaaji bon wala ni tede en kopre ko gede sakkude jibril sakirno haadune nela ko mamadou jawda hewmi tamit nunda mamadou jawda hay madam ndereero ala mon ndereero wasde yondi kinade e wasde yondi kinade kono nane nder leydi ndi Sénégal so en jurnata ko henni sabo basal kam koko ganduɗa koye nder leydi ndi woni nani hen hay so tawi wonɓe ganda inen ɗaro ina jedda mbiya ko wiya ko wodani kono basal nane nder leydi ndi saabu goto fof ina tini ɗum liggotoɗo e mo liggaki Moussa Niang guila liggotoɓe hande nane guura e basal saka ɓe ganduɗa liggaki wadde noon ngal ɗon basal so jaɓama nanɗo so salama nanɗo ko noon tigi Aissata Ndiaye alandi ministre ganduɗa ko Amadou so tawi ganduɗa ko yeddi ɗiɗon kongi wone lobbude ɗi wiyani walla mbiyen wone kanko ɗo adanoki alandi kanto jiiɗa dañuma e ɗon basa ɗum ko ala kulli aleni holɓe ganduɗa ko sa wi ɗumen hande neɗɗo ne jogo probléme 400 000 ko caɗele mawɗe sa wi ɗumen hande hol galleji mbaɗata dépense ko 500 francs ko hen ñaminata ɓesguji mumen bottari holɓe jaɓata ɗum Aissata Ndiaye holon koɓe dépense par jour ko 50 000 francs hol ay milliard wona eɗen jooɗoɗo eɗen kalda milliard min mboɗa hawan neɗɗo gaynede milliard hono neɗɗo joguirto milliard neɗɗo go conscient tawde milliard aduna e windere he hol joɓɓe ngala ko ñaami Aissata Ndiaye jooɗa milliard dans des compte banque hoddi mi wondiri Allah sa lemimo gauche a yiyani base a lemimo droite a yiyani base a lemimo nord a yiyani base sa lemimo sud ma yi ganda ko ñolloɓe ñamani te kedda bettoɗa e poubelle sa yi ganduɗa haɗa gollina ha ganduɗa ko jooɗa golla ƴiwoya yimɓe wonɓe ma lemo jeeya nder leñol maɓe gollani noon tigui Moussa Niang caɗele ɗe keewo caɗele ɗe keewi e nanɗo so sala basangal ko gueɗel gotel fodɓe wallude ɓe ballani fodɓe wallude ɓe ballani koye ɗi konngudi guddeten damal mi ala ko pawmi hen hokkude wonade janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye banimum gorko Moussa Niang e wonno en e banggal caméra o ko Amadou Touré